Ya'uzu billahi mina shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saklima Daka FM ha yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nange TV. Ɗum noon min camni on goto kala inde muɗum e yettude mum. Ɗum noon hande o eɗen ɗo joddi e jinnaɗo men biyeteɗo Ceerno Oumar Diallo ɗo e legal Sifaw koye mawɓe Jama Sifaw koye mawɓe legal ngal koye mawɓe dental Madina Gounass ngam yettademo sammindemo e juuram e yewtidde e makko ko faati e gurdam makko goho holto ferdi gila e guure meɗen Fouta holno ardi ɗo henne kadi caggal muɗum o aran en e gueɗe e konguɗe payodinde mantiniɗe ɗiɓe nananno e ceerno men mawɗo ene haalanno ha e Daka o ha e fofo. Noon ceerno Oumar bisimilla ma cammina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Calmini min juurima calmini khalifa men o Seydina wa Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kanko e hohoɓe makko fof mi calmini min juurima galleji seere en ɓe fof mi calmini min juurima goto fof inde mum e yettode mum. Ɓawo ɗum noon ko namdiɗa holko namdiɗa felgo ngo peldumi ko Mauritanie to wiyeten Wadibo ko toon ummorimi. Eywa on saha kono min jibinami ko Darel Barka diwan Mauritanie ko ɗon jibinami. Allah hoddiri min goni hen mi jangde ha Mauritanie o fof min jeehi hen min jangga hen. Allah hoddiri noon gartomi nonne amen ɗo lañmi ɗon almuɓe jaadu mumen ha no Wadibo toon gonnomi. Eywa ha Allah hoddiri noon fergo ngo jaale am eywa permi toon garmi. Eywa gargol ngol ne kadi ko adi nde garami fergo ngo. Eywa mi arduka téléphone bamum Hammad o on ko bamam cokoso ko on kadi nanni mi jangde. Eywa téléphone mo mbi mbeɗa yiɗi Madina Gounass neddi mo paasi men kawruga mbeɗa fiiɓi anniya felgo ngo. Eywa Allah hoddiri o waɗi noon min kawri ɗo min jiide ceerno min jangti ceerno fergo ngo. Ceerno jaɓan min fergo ngo woodi ko ñaguimi ceerno noon mbimi ceerno oɗo babam yo rumɗo min mi rumtoye so ndungu silti min ngara. Ceerno wi o anda sono wuura ha mo wuuri oto wino faade ha mo wuuri mbimi ko yaya jojo ngala dennagal bagage ma fof no woppu toon hay andi booñ loole booñ mbi mbeɗa nana haale o hay ɗum sa jogui oto woppu toon. Allah hoddiri goppimo ɗo min jaami jettimi noon tawi ɓe joguino galle gonno ferlitde galle wonde almuɓe fof almuɓe pellitimi galle o. Eywa min gari ha Nouakchott min luwi oto kadi min gari ha Rosso joom suudan mo joguima ko ɓiyiko mawnum Hammad en. Allah hoddiri tawi lewru mum no dari eywa lewru mum no dari nde min mbi amin mbaɗa feere min ɓenniri ga. Eywa on saha mawnum debbo nan o resa wi kam ɗum wawata gasde o joni lewru mum yaralo wawa yaade otoji. Eywa tawi kadi mbe jogui programme sukaɓe almuɓe gondumi ɓe neltiri ɗumen koreji mumen mi andino ɗumen min komi pelanɗo Allah enɗa beele yaaha. Joni noon sukaɓe kala hen mo jikanaɓe mo yiiɗi yaaha Madina Gounass bisimilla ara dokkuɓe data kala hen kadi mo yiiɗa ɓiyamo yaaha mi yaafima ɗum mi duwanima ɗum. Eywa Allah hoddiri noon goppomi ɗon joom suuɗam o jaami. Eywa iyu Hammad ne wondi hen e Hammad en on saha Hammad ko kolon sukaɓe tokoso ko baydaji e jeeya. Eywa sukaɓe hewɓe nawtumi ɗumen ha Darel Barka nelami koreji mumen gara en ɗumen mbimi noon komi jahowo mi anda waktu o mo arata kono noon so kala hen jiɗɗo ɓiyum ara yo neltiram ɓiyum kala mo yiiɗa ɓiyum yaafima ɗum mi duwanima ɗum. Tawi noon galle o mi yeyno ɗum coodmi ko marchandise battu ko marchandise mbi kam yo waɗ marchandise battu marchandise o noon daka marchandise ko kala aɗa nadde Sénégal Diallo Bouji Sadiaduji fodde million uji 3 foof watta marchandise. Eywa Allah hoddiri min gari ha Rosso ɗo. Eywa on saha joɗɗimi ɓe ɗon jaami paami ta mentanoɓe sukaɓe fof tottumi jikanaɓe mumen gartumi hade mi artude. Eywa nenam no dowri ɗon e nokku dow ɗon nde jeeri jaami salminoye ɗum jaami salminoyɗemo to jamma min mbaali hirta min kirti min mbaɗi ataya min jewta mbaɗi communiqué radio joom suuɗam heptima hawre e ladial joom mawnu Hammad en o. Eywa Allah hoddiri noon ñande hen jamma mi ɗanaki ha weeti. Eywa kejjumi hedde 4 heures paami kallu woɗɗani ɗon paami ɗon jaggumi kallu faade Rosso on saha otoji mbeɗaɓani mbalmi yaade ha weeti
ñallumi yaade ha heewi dañoymi oto joftoymi toon deke noon mayde nde tawi ay waɗi ko fodde balɗe tati ko adi ɗum min mintinani onno ko ma yahara jaha Nouakchott en ɗum habre Allah hoddiri noon min jeeyi ɗo min tawmi ɗon yimɓe du'otoɓe gila e anɗam ha e musidɓe ene gari du'a o min du'odiri e muñan naminiɓe noon feere baɗade hen de ɓe mbi kamɓe mbaɗiri ko Allah nelaɗo hen hunde ɓe naminaki hen eywa joni noon Allah hoddiri bandiragal alami ceerno wonde ɓe gari ha ɗon aywa joom suudu hawle radial amin gara e lawol ba Mouhammad noon haalana ɗum ceerno Alkasum haalanimo o ummi toon kanko o ari tawi mi Ross eywa min gondi ɗon balɗe joni noon marchandise o taccumi jami Ross Sénégal jiiɗumi e douane en ɓe kalde men mbimɓe ɗiɗi bagage o mbaɗnami kayitaji ɓe ngala ɓe jiiya mbaɗnami kayitaji pour ko Madina Gounass paami ɓe mbi ala yatan addo mbimi ala ma ngaron kay jiyon kalden dokkomi kayit no wawa addude ɓe mbi ala yatan baba ya addoy tan aɗa wawi temedere e capanɗe jeegom ujunere min pewnama kayit ma sa wawa ɗum kam min mbawa minen yo marchandise ko kaɗa nadde leydi ndi mbimin ɗo mi wawata noon ko ma ngaron jiyon kalɗon mawɗo o wimi ko mbawɗa wadde mbimi mbeɗa wawi wadde 50 ujunere o yala ɗon famde baba joni mbatta ko temedere ujunere min balluma e kayitaji mbimi ala minne ala ɗum jogimi ɗo tan ko fodde ɗum o ɓe gantinta ɓe cali taccumi patomi kadi Mauritanie ndimɗumi bagage o ɗon nawmi ha Darel Barka taccumi nawmi ha Jum yi mawɗo garage uji ɗi namini mi kollumi ɗumen bagage mi yi ko walla mi tacce mi waɗa e otoji mi ɓennina ha Ndar mi addu e galle o ɓen mbi cuusano ɗo bagage cuusa so nawi jaggete oto mon niila ɓetimi ɗonkumi balɗe ɗiɗi mi ɗon galas ɗo Allah hoddiri noon duttinmi hakadi ha Ross eywa jottimi noon kalami ɗum ba Mouhammad ɗim joni noon kadi ko ni Allah waɗi eywa on saha hanti ko jagol tan mi felliti janggo ken yahoɓe mi won kalanɗo mi lanel nanɗo Lana Salam on ganda kon Lana on mi sikki on ganda toon Lana Salam waɗi ko wir ne yaha eywa nanawa yimɓe kono hewata minen noon joni min gon 15 walla 16 galle o sukaɓe almuɓe heddiɓe kam gartani tawi ma hanti waɗi hanti yimɓe koreji kadi ene gara ina jiiɗi jonnorade min ndem lawol moƴƴani kaza wa kaza muñ ha daña debbo mbaña ko hallude tan fuutankoɓe jiɗmi tan ɓoccirade mabɓe yami kaldoymi e musidɗam goto wimima han holluyami ɓen jami yimi ɓen kalde mum ɓe mbino mbawi nawde min Allah hoddiri noon garmi tan kihiɗe kala Ba Mouhammad mbimi joni noon hanti kam en jahat tan mi dañi lande en jaha hen mi bagage o noon min bagage o min andi no yarata jangumi Fatiha salatul Fatiha laabi 3 salatul Fatiha laabi 12 mbaɗmi haɗa nela sa sallam mbimi barka ceerno Alhaji Moussa Saïd e seere mum to time bagage mbi ummi jehen min ummi min payi lanel to min joli min mbaari lana e mayel he ha subaka min ñalli takkusan lesa nagal lara mudde min jotti Ndar tawi ɗon duwañan ɗon no ñallude kiira Allah hoddiri Allah riwiɓe ɓe jeehi kisa min jotti tawi kisa duwañan ƴeeŋi tawi ɗon goɗɗo wiman duwaña ɗo joni gonno kono jeeyi min balle kam ɗo feere jaari ballimi ɗon oto min mbaɗi hen bagage amen min payi galle ceerno nan ɗon min mballi ɗon jammaji ɗiɗi eyo kalamɓe kadi jiimi ko ɓennude ko Madina Gounass faami ene kadi ballimi e duwaw ballimi e peeje min joli ɗon kadi e tereñ ɗon kadi ha kees min jippi galle ceerno kadi nan ɗon min mbalno jammaji 3 min kebli kadi yidde ɓennude joni noon min mbi tereñ tan direct fade Tamba ala ko min ƴettata ko tereñ ha Guinguinéo Guinguinéo min jippo ɗon goɗɗo no ummo Guinguinéo no fayi Tamba on ƴetta bagage amen kono noon fofo min jaɓata ko ɗon tan ha timma min jeehi toon min jooɓi on saaha komin Mauritanie tan min ganda sayi ɓe na ɗum he kalis hay koye posiran waɗa deke baba o goto min joldi tan jooɗi e seram deke ndi yi kalis o nde dokkirtomi kalis o won kalis heddi sawdimi tan min gari ha Guinguinéo tan hanti lana ka daria min jippina bagage uji tan folgimi tan tini kam duñande o duñimi nde kam o dillini kam no fewi beele bagage ɓe tellinaɓe ko sukaɓe gondomi mumen tan dari hen tan mari min memtimi poche goto tan tawmi kalis o yeehi tan mbimi gonduɓe oya jaho nayi kalisam ɓe mbi doga bombo tan lewmi makko
Saydou Ba Alga o sali darade lo ara yo ha lo hawle police goto be meddu ngun tan o benni police fayam bima ay wojo wona wi kalisa o nawani bima wona wi kay duttimi non kala mi mawbe dental tay wonno tawnobe be don ene nyalde amen don ben wi ay odo potom pelance kanko e on gondi bima ala jarani min hanti ko e lawol mingol mi wa dum lana ka ari hedde tisbar wala tagal 3h lana ka ari min jolli bagage min jolli min bay Tamba yetti Tamba ga takusan les min jippi Tamba aywa min yam debbo non don mawnu hammaden debbo resa don min pay galle men don to bagasoji di jippi don mbaal jamma tati ha min pofti aywa jaami galas ƴewde kadi non min ɓenniri ga Allah hoddiri kis kawruɓe ceerno Abdou Ceerno aywa moni on gari mbimi ha min gari o wi joni noon mbimi gonɗo e bagage noon mi jiiɗi yaade Tamba ndo faade Madina o wi bagage ana wayi mbimi ara tan jiya o wi jehen mi jeeya min jaadi ha galle jaadi ga miñam debbo to kolle bagage o bagage o wulli kanko ceerno Abdou o bagage ma ɗum nawde o so a nayimo a jaggete bagage o jagge otoma jagge wa ɗum nawde min tan mi wala ceerno wallu min tan wala ceerno o ɗittinam mi wawa komi wawa tan bisimilla jaram min noon ganda komi almudel ma komi ɓi ceerno komi almude ceerno beɗe fere Allah felli ceerno mi ummima gila no wadde mi ari haalo Allah dandi kam barke ceerno hay goto jaggani bagage am haalo e Madina gona san non ka nawdemi mi yaafi mama tan ceerno Abdoul min keddi ɗon ha janggo e mum tan jaami kadi galas dañmi tan oto addi min hamin jotti ɗo calmodire ceerno Allah da sum noon jottini kadi jangtowol ngol haalani ceerno fof waɗi hen duwaw o ceerno ka alamin o haalnima noon ka haali postama ko capanɗe ujunere hen nogas komi joyi nogas goɗɗo ko nelde min mbawi ɗon fadde balɗe nogas e Madina min jippinami galle Aliou Koulé ɓe jippinoya galle Djibi Gassama baba mo Allah hoddiri ɗum no hedde balɗe nogas balɗe nogas nangi hirande wonno mi anda no min komi babaɓe eyyi ko 73 mayirde mum kono noon koye 73 wonno min jangti ga feere go 73 jeyami gartumi 73 nde kono tawi hitande mi sikki mayi koye 62 rewndi hen nde 14 nde mi sikki wiyete ko nde mi pota yettade ɗo eyyi saabu ɗum teskinimi ɗum ko nde garmi Daka nde eywa ceerno wi kam an gulali gulloji to monɗo ɗi ko kumpidɗa hen ɗum waɗi ɓe siftori ɗum kam ko ɗum mbimi ha mi rewi toon o wi ko mbaɗɗa toon balle mi waɗi balle mi yeehi hen ceerno o wi noon toon wayi gulali gulle ɗon wayi mbimi ceerno gulali ɗi nana tan ɗi gulle kon sa ari andata ene ñaame ene yara e moƴƴe hoɓɓe ceerno jali o yalni ngal ko ɗum fof tan mbimi ala o gille maɓe Cheikh Tidiane ko ɗum Allah rokki ɗum o wi ko wona ɗum ko lawalam ngo 72 ngol o jaano e Makka ngarmi rawɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñaagimi Allah ñaagimi Nelaɗo Allah ñaagimi Cheikh Ahmad Tidiane yalnano taw onde kono ñaama ne yara taw faaka toɓo ilam Allah jaɓi Nelaɗo